Assalamu alaikum bandiraab on calminaama on juuraama gooto fof innde mum e yettoode mum kadi Oumar Softan Alli woni ɗo hanki on hen e dingiral ngal football hanki e kamarti ko alel Liverpool zuude e Everton Liverpool e Everton goto fof ko ɗiɗi dañi go fof nani ɗiɗi baluji ɗiɗi après Barcelona e Real Madrid kamɓe ɗi ɓe fof ɓe zuwi hanki kono kamɓe ɗi ɓe fof kadi ɓe perdi. Barcelona perdi 1-0, Real Madrid hay hoore mum perdi 1-0 kadi Madrid kañum ne ganyim hanki 2-0. Kono kam anda kam hanki ko Barca zuwi ko dingiral ngal balo welani ko parce que Hetafe kañum ene heewi wadde faute parce kala ɗo ɓe dañi koɓe piyoɓe koyngal ma walla tan ɓe mbaɗa feeje maɓɓe pour haɓe dartina balo ha balo wasa ha balo ha équipe wasa zuude parce que kañum Barca ɗen gande kañum men ko passe balla passar mi yaha kono kam ɓeɗo kañum men wona ɗum mbaɗa kam bal mumen yoɗani ko bal tan ko pour kam somi dañi wadde contre attaque tan kom jahaw ko Frankie Dejean ko hen ko waɗi photo mo fotano wadde ko erreur mawɗo kanko hoore makko man ko erreur mawɗo waɗi parce que fotano wadde ɗum fotano yarude ɗon toole nden kadi ko waɗi o ko ɗum tagi Hetafe kañum men en dañi penalty ɗen noon après ɓe nane biyo ndene kalde Barca ne yahani waɗa zuwa football mum koko fotan perde ɗo koyngal walla ɓe nanga ɗumen simis pour dartinde ballo ha Barca continde no yiɗi zurude ni kono kam ɗum no maɓɓe walani haydara hen walani kañum kamɓe football oɗo football Hetafe kañum men ko wotan kamɓe ɓe kewi wadde ngam wona e bal maɓɓe ni yoɗi bal maɓɓe yoɗani haydara ɗo sa yi koɓe zuwat ko second ten kadi wonɓe pi Messi e dan quoi on jotti jungo mum fimo kam hedde sardane makko seeɗa kono kadi hay hokkude cartel olo ɓe dokkani arbitre way kono mata wonno ko jingono mimi yiɗa haalde haal arbitre kono arbitre Espagne wona arbitre ko kamɓe ɓe mbawa wonde arbitre le hunde so Real gas gagnaki tan kalde Barca zuwi koɓe jingoɓe mbat peeje maɓɓe holmoɓe jiiɗa yaltinde walla défense Barca ɓe gandi ñande pique way hunde seeɗa tan ten kadi wonano cartal ɓe dokka ɗum cartal o parce que gandi en cas défense so ɓe dokkuma cartal olo pour kam kula après nder dingiral ngal aɗa huula hen parce que aɗa andi sa waɗi hunde goɗɗum tan ka keɓo cartal rouge ɗino ka keɓo cartal boɗejo kamɓe bal oɗo ko Hetafe ko noon Hetafe mimi yiɗa zuude de mum kadi Dembele hanki o fotano zuude équipe baɗo ni comme no Hetafe parce que Hetafe bal mum yoɗani ten kam min mbawi hay ganji Dembele nafitan kanko o gañaki haydara kewanimo kam ɗum ne moƴƴi parce que ko seeɗa Dembele jaadene makko parce que kanko ɗon gandi woni lebbi sappo e goho ko
Jesus wani gelo ganyinde so do joni ko ses jaratande makko pour kanko hawo heba confidence makko après mbattemo yeno ngoppemo zuo pour ami mita e dingrangal kon ham joni mbawa yide dem kenyo dem bada mo hen pas kat ekip balo dafeni de biron ekipa ja wawa kanyum bedon bedon yimbo jewa tan ko kanyum neddo kon ko haddi ko der dengarangal won hen yimbe kam jalti hen dembele normal ma zui normal kan kam kam won hen pasu ji mo pasa ne mo di kam kono kam kono haddi ko kam zui ko holle kam mo yidi wadde hunde kam kono Griezmann hakrin kuman fosko yo jodo yo paske B man ada jogi B an hokama pass jodo apre donka nand zuor komno makoni komno Griezmann ronka nand de B ba non tenan hokka bal jodo awawa nandu won B sa nani no won B no wawo sanzu de dingranga fof en wawo kari wallude men ko wona do mo wari Griezmann wadi bal don ten kari gilo arti international mo yi entraînement mako international France en andi place mako to zuwat après ko mon wadi mo place mako to wadi comfort kono hay der wona ko wadi mo ko wala yim hay der wala yim jono min mako kam ko yobe jaddi mo hankati parce que min Griezmann bo mi nati holade mo no feewi tati hola de mu feel kon ka tonu pour kan ko do sangu dia ko kadi Sergio Des Amerik na jo kanim na kanim no zui kana dan di kam ngalam ko chumbil jogi do dubi sapo jenai a zeno so wadi eri e de ro fe wan kam won hen gede kel am ko wadi hen eri sero kado perdi bal kono kam ko di go mo o zui ni modi kam pour yare do ham kam o zui kadi o wari ko futi wadde ko kam do makko waltare makko kadi o kanko wari ko futi wadde ko e biite do Pedrio hay kanyum ni zui wadi feji mum kanyum ni wadi football mum tankade shewi jobi do jogi do dubi sapoi jedidi kanyi hay kanko no zui de zui fud mo mako normal so dum kay ala ko bonna da won hen erit seta ko go heego kam wadi ko moddi kam wadi ko moddi kam e der balo kam dum kam ko heddi ko kam ko e hola de ma wa hola de mo ko bat pra sho pas ko mo andi kanko zuar ko barsa sa zuar mo ma hola an football ma on kam la problème équipe ko ham perdu kono joni perdu de joni buri ko perdu de do yes ko perdu hande ko hanki ko ala ko bonnen parce que ha joni ketram matchu didi do ham ala problème ko haider tan be konti be mbasa perdudi hankati balo ko mbasa perdudi e balo ji kiudi ya wono jon kam champions league na football ji wan ko parsa wadata ekip mo mo zuda do do e talat ka insha Allah min ya wono bandirabe on chal min nam kadi ko umar chofra balli woni do misal min ko to fofu de mo yetto de mo do e yeso tan mami arte mum kadi e won chalminama dole goto fuf inde mum e yetto dem mum.